jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jallis Yafuɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe o saaha hakkillaji foof keedi ko toon to Madina Gounass e Dakar mo Madina Gounass ko ɗum waɗi jiɗɗen wadde ɗo yewtere jubbande e gurdam golle ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba ha e jubbande seeɗa ko fewti e Dakar tawi eɗen tumni ɗo e deftere wiyende leƴƴande e gurdam ceerno mawɗo tawi windi ɗum ko ceerno Baro Ba ɗum noon koye ɗum jiɗɗen huccude so Allah jaaɓi ɗum noon ko min musidɗo moon Hamidou Ndiaye aɗa waddude moon yewtere ko fewti e gurdam e golle ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba joni garen e iwdi makko ɓeygol e aduna nokku e hitande ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba feeñi aduna ko wuuro wiyetengo Cikkitti Cikkitti woni koye nder Fouta Toro hande o koye commune Bokke Jalluɓe arrondissement Falde département Podor région de Saint-Louis nder leydi Sénégal hitande ujunere e temedde jeenayyi 1900 to banggue inde makko nde bammakko innirimo ko nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam inde mum wiyetende Mouhamadou Siraji nde tawno omo heewi ko jimanno e deftere wiyetende Dalailul Hayrati koye ɗum hakkille makko nangi inde nde o jogui anniya kala nde Allah hokkimo ɓiɗɗo gorko o innira nulaɗo Allah e nden inde to banggue jinnaɓe makko en mbawi wiide jinnaɗo makko gorko wiyete ko ceerno Seydou Alpha Hammad Ba Lasli Néré ina askitine e Bosoy jinnaɗo makko debbo wiyete ko sohna Mama Hawli Mamadou Ba ko ɗon e Cikkito Jeya omo askitine e yirlaɓe hebbiyaɓe law o ferdi jinnaɓe makko faade Ganguel Foulé ɓe koddoyi toon e Cheikh Moussa Camara nde nene makko rutti e joomum tawi omo yaara e duuɓi jeenayyi caggal ɗum kadi duuɓi 5 bammakko rutti e joomum tawi omo yaara e duuɓi 14 o wondi ɗon koye yummakko Togos ne wiye sohna Hawa Mamadou on wonno ko cuddiɗo Cheikh Moussa Camara Alhaji Mouhamadou Saydou Ba tekkama gila e duuɓi makko gadani kulol Allah neware yankinare wakkilare wonde gongirante e nunɗal joni garen e jangde makko jangde ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba fuɗɗi janngude ko ɗon e wuuro Ganguel e duɗal ceerno men Cheikh Moussa Camara e juuɗe biyeteɗo ceerno Mamadou on ko kaw makko mawnom yummakko ɗo Ganguel ɗo yeki ha wona dumunne seeɗa Cheikh Moussa Camara dalnimo defte kono nde tawno yidde makko ina mawni e ɓurana feeñinimo yidde jokkoyde jangde o woni e nokkuji limtinɗi ina jeeya hen ko wayno Dabbe Ɓoki Diawe e duɗal ceerno Djiby Harouna Ngijulon to duɗal ceerno Amadou Mokhtar An lallirɗo ceerno Yero Bal on saaha o tawi ko ceerno Yero Bal ɗoyima tawi wumi omo ɗowanno on so ina yaaha jama ha on rutti e joomum on horsinimo e nder hen no feewi donimo o wondi e mum lebbi 7 caggal ɗum o wonti ɗon lebbi 2 o fayi Cilon to duɗal ceerno Hamme Baba Talla o jokkoyi toon jangde hawo durti dendagal gande l'islam fadde ko jangueteno e on wonta e diwan he ceerno Hamme ina ɓadinnomo hoore mum no feewi halfinimo ko heewi e gueɗe mum golle nder galle o e duɗal ngal
o waɗi ɗon duuɓi 9. to baŋnge seernaaɓe makko eɗen mbaawi wiide Allah moƴƴininiino Alhaji Mouhamadou Seydou Ba e daŋnge seernaaɓe moƴƴuɓe annduɓe hulɓe Allah mahiiɓe e sunna. ɓen janngini mo, nehi mo, keɓli mo, ko wayno ceerno Hamme Baba Talla mo Tilon, ceerno Amadou Baro mo Mbouru e Seydi Alhaji Ali Thiam to Madina Alhaji. moni e maɓɓe kala o wondini ɗum gondal moƴƴal, gondigal moƴƴal, o hokki ɗum hakke mum haa timmi, o ɓuuɓni ɓernde mum, o dañi e mum o woni e korsa keeriiɗo, duwaniimo, woodi ko halfinimo. ceerno makko ceerno Hamme Baba Talla ko jeyaaɗo Allah moƴƴo, ganndo mawɗo, ganndaɗo duuɗe keewɗe e Fuuta kuɓɓuɗe, ko almuudo makko walla almuudo makko hubbi ɗum. ceerno Amadou Baro ko jeyaaɗo Allah mawɗo moƴƴo e seeramɓe laawol Tidiane, moƴƴinɗo janngino Qur'ana e jeeti mum, faamɗo ñaawooje e facciru mum, duumiiɗo e janngude ɗum. o feeñi aduna ko hitaande 1995 1895 to Dumga wuro ceerno e ndeer Fuuta. o rutti e joomiiko ko hitaande 1997 to Mbour 1957. bam makko wiyetee ko Amadou Elimane, yum makko wiyetee ko Yumma Ly. hokkimo laawol Tidiani ko ceerno Sarif Mouhamadou Boun Moukhtar. ndew jofni alwal makko gadanal o ari Mbour ɗo hoɗi hannde ɗo koye hitaande 1919. o jooɗi ɗon omo janngina, omo wallondira e julɓe ɓe hay hitaande 1922 hitaande 1922 o yiitondiri e ceerno makko Alhaji Malick Sy mo Tivaouane. on hisɓitinimo Tijaniya, ardinimo, wellitimo e laawol he. caggal jiindiral maɓɓe lebbi 2 ceerno Alhaji Malick rutti e joomum. ceerno makko ceerno Alhaji Ali Thiam ko jeyaaɓe Allah moƴƴuɓe e Allah sembiniri oɗo diine, wurtini sunna, cakti laawol Tidiane o jeya. binnaaɗo makko gorko o wiyetee ko ceerno Aboubacry Thiam lasli halwar Fuuta Tooro, ko noonne kay hayɗi haa Cilon. kanko jinnaaɗo mum ceerno Alhaji Ali Thiam omo jeyaa e ɗoftunooɓe Sékou Oumar e Jihad. ndew arti Fuuta o lonci ɗanngal hawo yetti e leydi Guinée Bissau, o ƴefti ɗon sohna ene wiyee Mariam walla Hawa, waɗi ɗon hoɗorde. Seydi Alhaji Ali Thiam feeñi aduna ko wuro wiyeteengo Nunkudu e leydi Guinée Bissau e hitaande 1884 1884. o nokku Nunkudu ko nokku jaaliiɗo keeferu e majjere. kono noon e ballal Allah e himme makko towɗo gila omo famɗi, o abbi jannginooɓe e jannginirɗe hawo yetti e juuɗe ceerno makko kewɗo gandal, denndinɗo needi e jannginde, hono ceerno Aliou Deme to Ndiaye Kounda. o woni ɗon duuɓi 9 omo jannga, omo liggono ceerno makko. on hoolimo, horsinimo, hokkimo laawol Tidiani, ardinimo, wellitimo, duwanimo. o wonti ɗon duuɓi 2 caggal duttugol ceerno, omo wallondira e maɓɓe. caggal ɗum o hooti o siñci Madina Alhaji koye hitaande 1918. koye juuɗe ceerno Hamme Baba Talla o jokkiti jangde makko. on ne ɓattinomo hoore mum no feewi, hokkimo laawol Tidiane, ardinimo heen,
duwanimo o fayi hoore fonde o hoɗoyi hon o waɗi galle o waɗi hen woyndu e bitik omo wallodira e julɓe ɓe jama o e jangguinde joni garen e ɗanngal gadanal laawol dallinoyde sababu e jokkoyde enɗam o ƴetti laawol omo yaka haw yetti Kolda o jippi galle ceerno Oumar Touré ko ɗon o yiwdiri e ceerno makko ceerno Amadou Baro tawi ina ummori Mbour no woni e ɗanngal ngal o jofonini ɗum e koyɗol Cheikh Oumar Tall o tawi ɗon ceerno Mouhamadou Saydou on bismimo jippanimo suudu mum ɓe jewtiti ɓe gandodiri ɓe jotodiri ceerno Amadou Baro ɓeydinimo ko Allah haaji fesɓitinimo addinimo e laawol he hollimo omo jeeya e pandale ɗe Cheikh Oumar ummirno ɗum e ngal ɗo ɗanngal ɓe gondi ɗon balɗe sappo ceerno Amadou Baro yawri jokki ɗanngal mum kono jotodiral maɓɓe moƴƴal taƴodirani ɓe jiitodiroy ko Madina Gounass caggal fergo ko ɗon kadi e galle ceerno Oumar Touré he o yiidi e ceerno Seydi Alhaji Ali Thiam tawi on ina rewi ɗon ina yaha Daka Soɓɓulde ɓe jewtiti ɓe gandodiri o felliti tawoyde on wuro mum Madina Alhaji nde o ari nde ceerno Alhaji Ali welti bismimo e wuro mum wimo jippinimo koye ɓernde mum ɓe ɓooyi tijjandemo o yanti e jannginoɓe duɗal ngal o wondini on gondigal moƴƴal o woni ɗon fodde duuɓi ɗiɗi o wayni o hooti Fuuta omo wondi anni artude ferande Allah e hoddude e ceerno Alhaji Ali Thiam joni garen e fergo ummade Fuuta faade Madina Alhaji nde ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba arata nde ardi koye galle mum e almuɓe mum ɓe jangguintuno omo wondi e sakkitore nde ceerno makko ceerno Hamme Baba Talla sakkinnomo e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati e goho 1931 waddi hen ɓatade faade Seydi Alhaji Ali ɗum woni no beela mawɗo e fartanŋe wonande ceerno Alhaji Ali e dental ngal fof o holliriɓe ko ɗum duwaw jabaɗo gila nden ceerno Ali jognimo ko heewi e gueɗe mum duɗal ngal jama o wondini on gondigal moƴƴal o ɓeydotirima e ceerno Alhaji Ali Thiam no feewi ko faati needi almudagal e daranade sunna haɓade aada e bida wonde liggotoɗo pawiɗe e doole mum ko ni ɓe goniri ha on rutti jomum e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e joyyi haade ceerno Ali ruttade heeɓino wadde wasiya hollita mawɓe dental ngal so yiyaka ko ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba jogui dinol e yamirore ko on Allah halfini dental ngal wi on so dañi caɗele koddiɓe yimɓeɓe yo eggu ko kamɓe gondi o jofani ɗum faade banggue funnade joni garen firande Allah e nulaɗo e dartude nokku moƴƴina diine mum ko balɗe capanɗe 4 fawti e duttugol ceerno Ali tawi ko on soynino ko yettima o yalti wuro ngo o yaltide yoga e almuɓe seeto ngo nogas e jeetato neɗɗo fayi Kolda ngam ittude luural ko additi e lomtugal ngal o holliriɓe ceerno Ali lomtinanimo galle mum walla jawdi mum o lomtinimo ko wonno hakkude mon tawi ko Allah e nulaɗo mum desninomo ɗum noon nani ɗo soomi e beccam he hay goto mon wawa ittude ɗum mbiɗa wondi hen kala ɗo gonni e yamirore Allah
nden hirande o ruumi Kolda omo jokki jannginde e wallude yimɓe ɓe e diine mumen. O woni ɗon lebbi 6 e balɗe 10 tawi batte luural Madina ngal feeñi toon kadi o felliti yaltude diwan o o yaka haa ɗo Allah haalnoyimo fof sabu ñifde fitina e rende hurum ceerno makko. O naati e leydi Gambi e rewi Baysan Basse hawo yetti Fatoto o ari teman to laamorde Kantora. On sahaa wonno laamɗo ko biyeteeɗo Yero Dieynaba tawi ɓe nganndodirino gila to ceerno Oumar gila to ceerno Ali. On welti e garangal makko bisnimo wellitimo e dawla mum he wimo ar kodden ɗo waddimo e ganduɗo ladde nde yo ya o suɓo nokku jonɗom. joni noon ɓe ngoni koye yiilade hoɗorde ɓe naati e ladde he ɓe jiilo ha ɓe ngari Sindi Aylimaji ɓe jewti ha Gunaasiyel haɓe jetti nokku ɗo ɓernde ceerno Suɓi tawi ko ɗon Allah jeppini ɓe woni ɗo ceekewi ki dari hande ɗo omo wondi e sete yimɓe jiiɗi ɗum koye ki lekki ceekewi ɓe ngadi jippade tawi eɓe funno nokkuji ɓurɗi hawrude kin lekki hande woni koye leegal ɗeybatu to banggue hirnangue nde wuro ngo ina hawruno ñande hen 27 janvier 1936 o innirigo Madinatul Munawwar ngo ɓuri lollirde Madina Gounass. O wi wuro ngo ɗo fuɗɗi ha ɗo haaɗi ko galle goto galle sunna e ɗen balɗe yimɓe fuɗɗi arde ɓe ɗaccino e lawol ha e heddinoɓe tawi dañano yaltidde makko kono ina ndewi ndi kabaru makko kala ɗo tolni kamɓe fof ɓe ngari so wona ɓe o sakkinno yo keddo. Alhaji Mouhamadou Seydou o mahi rendo ngo e deftere Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e wonde e yamirore e wurde doole mum garɗo fof koye ndi mbaadi bismate koye on aadi fiɓodirte gila nden saaha kala serɓe ina ngara iwrude bangyo bang e leyɗele ɓarodirɗe e Sénégal de kala yimɓe mum ina tawe ɗon ko noon ne diwanuji ɗi fof tawi ina notiti e foyre maggo diiniyankeewe jikkuji yimɓe maggo labaɗi gontuɗi yeru e aduna fof koye ndiɗo mbaadi o nehi dental ngal o ɗewiɓe e ngal ɗo jaɓɓal ha nde rutti e joomiko nde ruttoto e joomiko tawi Madina ina yaara e 18 leegal fof ina waɗi jama e duuɗe ɓurano limtinde e goomu suɓaɓe rende jaɓɓal ngal yantude e jama mawɗo on maha ko 1970 saɗu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi. joni noon garen yoga e golle makko. ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba finci gure sunna udditi duuɗe ɓurano e gande l'islam darni jamaji e dente waɗi jilluji e dakaji e nokkuji cekkuɗi limtinɗi ina jeeya ko ɓuri mantinade e ɗen duuɗe duɗal adi Samaouna Fas Gounass Madinatul Elmi nde o nanngata ngal ɗo dingiral nde tawi omo wondi e ceerno Amadou Baro o ɗaɓɓiri noon yo hokku nokku o indi ɓe mbi ɗum Madinatul Elmi o girde gandal gilluji diiniyankoji nder leydi e caggal leydi
to bangi siñcude gure eɗen mbawi wiide ceerno alhaji mouhamadou seydou ba e gurdam mum siñcini suno gure limtinde kewɗe e sénégal ha e leyɗele saraji ɗe ko wayno gambi guine bissaw e mauritanie kala wuro o waddi hen jama e duɗal ɓurano o joƴƴini ɗon almudo moyno wallodira e mabɓe ko noonne donne keddiɗe ɗe fof leyɗele kewɗe ina mbaɗi almuɓe ɓe ina ballodire wonde e nokkuji dendirɗi tawi ɗum fof o yuɓɓini ɗum koye selo ngo lelnani madina gounass ngo to banggue jilluji diineyankoji eɗen mbawi wiide ceerno alhaji mouhamadou seydou ba peccuno hitande nde ko pecci ɗiɗi hen lebbi 6 ko ɗon o rumata lebbi 6 keddiɗi ɗi o tawoto yimɓeɓe e nokkuji mumen nder leydi sénégal hay caggal leydi o noddaɓe e diine islam o siftina ɓe e deftere allah sunna nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e woppude aada e bida o yettino toon lawol tijani omo yettotono ko ɓuuri woɗɗude e nokkuji e nder ladde omo nawori koltu e guura to banggue ɗanle caggal leydi siruji caggal leydi ɓen mbawi wiide ceerno yeehi Fass laabi 7 juuroyade ceerno makko Cheikh Ahmed Tidiane Sarif yo welede Allah wone makko lawol cakkiriŋol ngol wonno ko hitande 1979 1979 omo setudi ñande hen 313 o yeehi hajju laabi 4 ko kanko itti wirngallo hakkunde almuɓe ɓe e nokku Sarif Mouhamadoul Hafiz to Unufani leydi Mauritanie joni garen e Daka Madina Gounass ko pottital hitandiyan kewal ko lulanade dewa Allah nehirde pitali goobu lawol tijani kanko e hoore makko o ardima dental ngal bile nde ngal fuɗɗi e hitande 1942 kono tawi on saaha ñiɓani e nokku goto rewodirani ha e hitande 1963 nde watti reggodirde ina jooɗe e kala hitande Daka jooɗama e nokkuji limtinɗi ina jeeya hen Bustan Unfani Temanto Raba Abi Samouna Missira Fouras Ayni Madi woni e nokkuji waɗi watti ha arti ɗo woni hande ɗo e sara nokku ɗo inniri Abi Samhoun Daka woni ko ladde hakkunde mum e wuro Madina Gounass ngo ko kilométre uji 7 wonate toon ko balɗe 10 hirnde aset sake altine tawi yimɓe ina ndumi julde waktuji 5 ɗi fof e jama waji ko subaka e hihiɗe e hadratul juma e dental e janngude alqur'ana e salatul fatiha e dewe Allah goɗɗe e juurodirde jokkodirde endam e barkinorade gollande ceerno to banggue wallifo defte ceerno alhaji mouhamadou seydou ba facciri deftere wiitende e arab tasfiyatu suluk nde windi ɗum mouhamadou ibnu baba al alawi e yamirore ceerno amadou baro e ɗaɓɓande ceerno amadou boyinaji e deftere wiitende hijratu fuada tarih ceerno makko seydi alhaji ali e arab tawi koye bindugol ceerno amadou tidiani Fass on waddi hen tarih makko e ceernamɓe makko heddiɓe ɓe
kono ko ceerno ɗacciri en leppi haala e ɗemgal pular hono batuuji makko ɗi batuuji sunna tawi ina soomi nafoore aduna e laakara so windirama ma tawi ko dimle defte woni ɗon. joni en ngaran e rowirde han kadi ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba e ngurdam mum la ko wonno haaju mum e hammu mum eko wasoytono julɓe ɓe eko hirjinanno ɗumen so wona deftere Allah sunna nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam laawol tijani jokkere enɗam renodirde hurumaji jikku moƴƴo wallodirde liggade koye ndiɗo mbaadi e ndiɗo needi e ngalɗo jaɓɓal e ngoɗo felo o wondirno e dental ngal julɓe ɓe hande wuruti e joomiko. o rutti e joomiko ko ñande alkamisa 26 janvier 1980 to Dakaru galle jaatigi makko kono Alhaji Beyla Haymudou Sow leegal bopp o wirnoya Madina Gounass wuro makko ngo sinciri juuɗe makko teddude ɗe e nder jama he nde rutti e joomiko o ɗacci ɓesngu ko ɓiɓɓe tato worɓe jeetato rewɓe worɓe ɓe ko ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba ceerno Abdoul Aziz Ba e ceerno Ibnu Oumar Ba rewɓe ɓe ko sohna Hadijatu sohna Fadimata sohna Ruqiyatu sohna Maymuna sohna Asiyatu sohna Hawli sohna Mariam e sohna Asmaw yo Allah heddu barke lesgu makko yeɗa hen kala julɓe hokka hen abbade e tabidde e pele makko amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.